assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal jettuɗen Allah juule Mouhamadou Toubarou ɓurɗo windere en jetti jinnamin en juurim papa men wasil men Nouroudina Hammad Aliou Ray gorko mo Daara Halayɓe e ndewre makko en juurim ɗon dendagal serɓe furankoɓe en jetti Allah kadi dokkuɗen cellal hande kadi hokken coftal ha mbawɗen arde jonnaɗo bandiraɓe jonde min nde kewɗen jonnade bandiraɓe kala saaha won émission moɗon Njuddu Jeeri taw ko ɓinguel moon baɗiragel moɗon Sali Dia debbo mañam lidu bani buuɗi sippa toroɓe sippara jam liɗo won toon taw noon kadi ene sawnodiri kadi e soruji muɗum kadi machallah woni Sumbul Sow debbo mo tigari siré ene wondi tigui e pendo ɓalejo walla mbiyen pendo Jaw Fara waɗande heewɓe moɗon hande ganda yettode makko kono ma nde oɗon ganda yettode makko debbo mo Aram Sare kono kadi hande ɗen jogui invité ji meɗen ɓe ganduɗa tigui kañum kadi ko Njuddu Jeeri ɓutti ɓe ganduɗa eɗen gaddi ɗum ɗo e galle he wonde Hawwa Ndiaye debbo mo Cillon daga Weli Koyle ole nammade kono tigui ene wondi tigui e Dieynaba Diallo mo ganduɗa ko debbo mo boyinaji Dieynaba noon mboɗo andi oɗon gowno yiidemo e Njuddu Jeeri tigui kañum kadi ene jeeya kadi exemple uji Njuddu Jeeri ɓe ganduɗa ɓe garata e Njuddu Jeeri haydara mbawi Pulaar kono ko ɗo janggui ha hande mbawi haalde Pulaar kono kumta haaju mumen wadde hande noon Dieynaba so tawi ari kadi tawten yewtere nde wontata en tigui ko bellama mawɗo kono noon hademi tigui junnade hen ko hokkude ɓe kongi ɓe calmina garten yewtere meɗen Sumbul bisimilla ma. Merci beaucoup maman Sali on calminama fof on mbiyama assalamu aleykum auzu billahi mina seytani rajim min Sumbul Sow debbo mo Tiguére Siré comme dab rek mbiɗen ari fiide invité ɗi tan haɓe leelo ɗum andi kam ɗo hande kam gar andi no ko ɓurnim ko hande kam garɗo fiideɓe tan haɓe leelo hande eyyi ɗum de oɗo wiyata ɗum de ma laaɓ joni so Allah jaaɓi yalla faabo joni yalla faabo en gaare pende ɓalejo hakkude pende e Sumbul accuma tan ko yawidami bandiraɓe e fulɓe kala wiyo mbimi e kala wiyo mbimami min penda balejo debbo mo Aram Sare yerimayo mo yahani debele mo baccani ballabaje tanum jaltaɓe mi salmi noon foof inde mum e yettode mum to gonɗon ene goni ɗon less asaman Allah he caggal no mi yetti Allah mi julɓe rasɓe Allah mi yetti nene e baba onno ko boba dañi duniya foof yo yettu nene e baba Sali Dia mi salminima debbo mo Cilon hande kadi ko ni natirɗa ala ko jarani debbo mo Cilon daga Weli Koyle ole e nammade Hawwa Ndiaye walla mbiyen Hawwa Sall bisimilla ma c'est la même chose assalamu aleykum on salminama on juurama on calminama on juurama tan kadɗa on beltanama gonga an kay tinnima machallah eywa Dieynaba Diallo assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaɓe hawre Piindi TV on calminama kala mum e inde mum e yettode mum Allah jarama salmina joom galle o baba kaw Dawda micro ma o ngabbu dow e kaw Dawda Dia ɗo salminama au passage a jarama Seydi Diallo wadde min calmitimon min juurimon ko ɗon kadi calminten ardiɓe galle ɓe no mbini en calmini ɗon baniraɗo gorko Daoudou Moussa Dia moƴƴo nen gueddaɗo o salminama o juurama ko noon tigui bani mawni ko sehil makko Haroun Moussa Dia ha touro Burkina Faso directeur men général kawɓe Samba Diop mawɗo ardi bonnani salminama juurama ko ɗon dewten calminen personnel Piindi kala e yeɓiyankoɓe Piindi kala on jii noon mboɗo sikki tan ɗiɗo calminali kam puɗɗima hollirde on kam so Allah jaaɓi hande ɗum weɓata ɗum noon noon mboɗo andi min hooram hande ɗum weɓantama sah noon onon yeɓoɓeɓe ko yiɗi foof ko weltanade on no fewi kadi e wiide on kadi min jeeya commentaire uji ɗi emin jeeya kadi ko kalton ko foof eko mbatton min encouragé ko kadi nane haqqillaji meɗen kadi mamin goppi hen haqqille no fewi inchallah kadi e kala saaha mawɗo cuftiɗen waɗoɓe commentaire uji beltininoɗo ɗumen inchallahu rabbi e jewte ɗe ɗum noon wadde hande eɗen jaaha gaay e penda ɓalejo koye ma fuɗɗotoɗum yalla faabo ñanden ɗeɗen kaala ɗo mbiɗen goppu ne mbiɗen goppu mbiɗa ko guppol jaaha maayo guppoya e joni noon hande kalɗen ko haala guppol joni noon so tawi a ƴetti ndiyam ma aɗa wuppa holno wiyete ndiyam ɗam walla wuppugol ngol ala ndiyam ɗam a wuppi ɗum ha ndiyam ɗam tulmi holno wiyete ndiyam mi wuppanno comcom ɗi tufni ko noon mbiyatmi noon tan mbiyata a wuppi comci ma ɗi tufni ndiyam mo wuppirmi mbi wona oɗon ndiyam mbiɗa so tufni no wayat no innirtemi ɗum no wiyete mi wiyat ndiyam mi wuppiri no tufni fat mi rufa ɗum ndiyam mi wuppi tufni fat mi rufa ɗum eyyi il fallait mi changer ndiyam ɗam pour comci ɗi ɓuura labde dal eyyi kono joni ndiyam ɗam so ɗam tulmi comme no jana mbiɗa ndiyam aɗa andi ndiyam ko konngol a wi guppol holko firti guppol
guppal comme wino tan so jombajo guppal kewdi guppal kam o jomba tan ganduɗa e guppal non parce que minen so comtidi fof ni njaago ara wuppa ɗum andi ɗum ɗon ko wuppugol nder galle so ko wuppugol jombajo woni wuppugol original o on won guppugol original go heddi go ko guppugol wona original ko fo parce que oyo jombajo yimɓe hewɓe hawrat ɓe yaha maayo on woni guppugol guppugol gonga re gonga ko guppugol jombajo seydi Diaw Fara e joni noon so guppi ndiyam ɗam ha ndiyam ɗam tulmi joni ndiyam ɗam no wiyete ndiyam ɗam tulmi mi rufa mi change tan wiyete eyyi rufa change Hawa Ndiaye ndiyam sa uppi ɗum ha tulmi holno wiyete holno wiyete tufam eyyi Dieynaba anan yimɓe beele kanko yarata ɗum joni an holno wiyete sa waɗi tufam jara eyyi ene woodi kay joni holko woni tufam eyyi jara ok joni ko ɗum woni tufam joni min mbimami joni son guppi ha en paari ndiyam ɗam so tulmi holno wiyete ala anni Dieynaba an joni ka professeur de ndufoya ɗum noon wiyete kono ham ala anda inde nde holno wiyete so ndiyam ɗam tulmi ndiyam laaɓama rufoy wallahi Salidia ko noon ndiyam ɗam tufni fat mi rufa mi change ko noon da eyo ko noon tigui joni an Sumbulu holno wiyete eyyi original hal pulaar o Sumbulu ko ala kanko woni mawɗo mon onon judde Jeeri ji joni ka sukaɓe namdama paari ko mawɗo sakkitorte non min kam cikkumi comme no wirte e jolfenire min kono cikkumi wiyete tan sumbu sumbu cikkuɗa wiyete sumbu tum cikkumi wiyete sumbu kay ko jolfe mi anda no wiyete pulaar wadde min nde wonno ni min moy ɗon meeɗa wuppude meeɗa wuppude ɓenne ɓaleji wi guppol ko woni gonga tan ko guppol maayo aɗa yaade jombayɓe ko heddi ko koko jaaguji garata guppa anda wiya meeɗa wuppude ala meeɗa wuppude nak degui mi jotta ko e télé yimɓe fof ne ƴeeɓa kam mbiɗa ha konan ɗon meeɗa wuppude ewa joni ndiyam so tawi a wuppi ha tulmi wiyete ko guppam eyyi joom coɗoɗama nani wiyete ko guppam joom tufam kanko wona coɗoɗam ko tufam kon gayotote tan o yara kon gayotote tan o yara kankam tan ƴetti somin jatti ɗo tawde ko denɗam somin jatti ɗo tawde ko denɗam mami wuppu ha comtam ɗi laawi mi tottamo yara wallahi wiyete ko guppam sen gummimo toon eɗen paye question goɗɗo puɗɗottomi ko Dieynaba Diallo Dieynaba ko fitti soppo jolo soppo jolo waɗ effort tan ma sali noon ɗum ɗon mo meɓɓeɗi ala teddade en wiiɓe aɗa nanɗo ɗum ene haaɗa hay groupe aji he en wiya mon waɗa soppo jolo beela ala e groupe aji WhatsApp ɗi ala soppo jolo no wiɓe eyyi ko firti ɗum ko firti soppo jolo eyyi paas mi paasa holon mbiɗo noon omo naata omo yalta ko ɗum firti ƴettu micro ma o ɗum firti soppo jolo Penda Balejo ko firti soppo jolo sappo e jolol soppo jolo a wiyaka sappo e jolol de soppo jolo a jarani kada baajo o woru manda bala may de may xool sappo e jolol ça veut dire comme compta ha wana mbiya sappo e jolol tan par exemple ko jolol jolol ça veut dire comme no nanira tan jolol imam go soppo jolo yaani mo sappo e jolo soppo jolo mbaɗa soppo e tew ɗum woni soppo wana soppude mbiɗa eyyi
eh ça veut dire ça wiya ɗum soppude de soppo jolo ala ɗum andano wadde sumbul kon soppo jolo ha mbiɗa nana ɗum de des fois e leede sam juuman e li soppo jolo woni comme naato e nder groupe ngare mbaɗen soppo jolo woni comme exemple ko cikkumi de woni comme ngare naaten belnen groupe oɗa mbaɗa ɗum animé mbaɗen ɗum animé eyyi ɗum cikkumi ok gandala ɓolona min noon judde jeeri o hannde won judde jeeri goto bettuɗomi ɗo woni Hawwa Ndiaye o turbi ɗum naate onon jalta ƴettu micro ma o hannde kam hannde o gañimo o dañi ɗo hay sinno ko point goto te mi sikkano mo dañi ɗo hay point goto naate o mo natne soppo jolo woni ɗo yimɓe natata ene jalta woni jeere woni comme des arts entreprise o hannde piindi yimɓe naata ene jalta hayno groupe aji yimɓe ne naata mbaɗa gojo o jalta woɓɓe naata kala ɗo yimɓe natata ene jalta wiyete ko soppo jolo ɗum firti soppo jolo wadde ko Hawwa Ndiaye turbi ɗum a pari hen a pari hen Pulaar no luggiti par ce que a nanat konngol ngo ngannduɗa oɗo konngol hannde men mi ɗum nande e te a yi oɗo ko judde jeeri oɗo hayani sammudi mo te o nani ɗum aɗa won konngudi aɗa nana ɗum hay sino a nanani Pulaar o ha ɓurti kono wooda ko nanɗa hen sa nani kapta faami oɗo ko judde jeeri mawɗo hatta hannde andi ɗum anne janggo ene wawi ganda konngol ganduɗa kanko anda ɗum faami donc soppude woni soppude aɗa soppu tew kam tiɗo koni ɓe soppu tew kay joni firti soppo jolo ko nan jalta machallah Hawwa Ndiaye firti ɗum joni so tawi ɗum ɓenni Hawwa Ndiaye puɗɗortoni dépense no wiyete e Pulaar dépense eyi dépense ah dépense ko français ya garta o naktima ya garta makko ya garta dépense ko ya garta ala min ya e ɓe mi yahami actuellement jeyanaba dépense no wiyete dépense ndambalanono daal nenon yaha marché oɗo wiya mbawa tottam kalis miɗon yahade jeere tottam kalis mboɗom yaha jeere eyyi dépense kay ko dépense aɗa andi hannde so tawi mo yaha mo wawi hokkam dépense ko français joni au lieu dépense o beele ala konngol gongol enen eɗen jogui kala ko français jogui walla olof jogui enen Pulaar eɗen jogui ɗum tottam kalis pende ɓale dépense no wiyete Pulaar ko jeyna wi tan noon mbiyan min tottam haalis mi yaha marché tottam haalis mi yaha marché eyyi par exemple somi namdoto gorkam dépense mi findinima tottam haalis o mi yahat jeere eyyi kono ɗum wona Pulaar sumbul hay minne ko ɗum mbiyani tottam mbiɗa yaha marché tottam mboɗo yaha marché tottam dépense am ɗum tan mbiya dépense ko français enen Pulaar eɗen jogini ɗum konngol kadi so tawi on jaaba hay ɗum felata on par ce que mboɗo andi hay hende hewɓe ɓe ganduɗa taw ko ni ko nanɓe Pulaar no fewi wona juddu jeeri jibinaɓe fuutan mawno fuuta taw gandani dépense wiyete par ce que hankkadi en goppi kongui men ɗi ganduɗa kala hande namdotoɗo wiyata noon wiya ko tottam dépense a faami mais so tawi on jii eɗen pose hay ɗiɗon question ngaji ko ganduɗa hay son ganda yiyama ma rewru ɗo gandon kadi heddiɓe kadi yeeɓoɓe gandano kadi dewroɗon ganda a faami kono kam eɗen gandi so tawi kadi on ganda dépense oɗo no wiyete ɗum kam hay goto feldata on ɗum par ce que won jibinaɓe fuuta en mawni fuuta taw ganda ɗum wadde en gañima waddeda eyyi dépense wiyete ko ndaw ñaldi ɗum wonde ɗo ha 2014 2024 min gandata ɗum ndaw ñaldi ndaw ñaldi tottam ndaw ñaldi tottam ndaw ñaldi c'est la première fois minene de c'est la première fois c'est la première fois nono ɗum to ɗum mi wondi mi jaggata mi janggo sa posi kam ɗum question kadi wawa ha ndaw ñaldi ndaw jallude ndaw ñaldi ko dawira ñalda tottam ko dawirmi ko ñaldumi eyyi aɗan saɗa dawaɗo payde ndaw ñaldi ko dawrumi ko ñaldumi firti ndaw ñaldi d'accord donc noon dépense wiyete joni eɗen garta mi hokkon question tan ɓurɗo werde haɗa mi arde goɗɗo mo ganduɗa eɗen guddira ɗum question tan bebɗo sa fini joni aɗa wi yimɓe aɗa andi tubaɓe jogui ko bonjour bonsoir bonjour bonsoir enen eɗen jogui kongi muɗum nayyi Pulaar ko Pulaar tan jogui ɗum olof ala ɗum goɗɗo ala ɗum joni an sa fini aɗa foti wiide bonjour Pulaar holno mbiyata Hawwa Ndiaye
afine jam eyi ene wiya noon ɓeydudaade ma afine jam ene wiya afine jam eyi kono ene jogii kadi inde wonde jam waali eyi Penda so tawi yehi haa midi yoni holno mbiyata ñallene jam ala avant ñallen ko à partir de tisubar hedde midi hedde 11h midi holno mbiyata mbaaldene jam ala on jalle jam ala Dieynaba vers 11h faade midi 13h holno wiyete anda Sumbulu holno wiyete wona mbiyete jam eyi jam mbeɗɗon eyi d'accord son pini subaka jam mbalɗon mi accitama haydara ko jam mbeɗɗon pourtant loolu laa wax de ala wiyan mbiɗa ko jam ñalɗon jam ñalɗon o yeah joni ɗumala me dara ñalawma on oɗon gandi ɗum ñalawma o à partir de 14h woni jam ñalɗon joni so hiiri holno wiyete Hawa Ndiaye kirene jam eyi ene wiya noon kirene jam walla jam kiirɗon walla kirene jam eyi walla jam kiirɗon tawde salmini neɗɗo o kirene jam firti gonɗa ko waynaade mbiya kirene jam salleli o mbiyata ko mbaalene jam eyi waw kirene jam firti kihiiɗo o eɗen ceerta kihiiɗe ko à partir 18h fayi futuro a faami fayi jamma mbiyen kirene jam so jeehi han payeleloyaade mbiyen mbaalene jam ɗum ko Pulaar tan jogii ɗum tagi Pulaar c'est très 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 riche d'accord on paami de joni eɗen ngara ga e namdal men gongal fenêtre holno wiyete Pulaar Dieynaba Diallo ha horam addata e premier ni wonnuga an ka ancé hay min de mi anda min kay oto addude mi en mi anda amma mi adde maga aɗɗomo andi Dieynaba anda Hawa Ndiaye fenêtre no wiyete Pulaar ko fenêtre rek oɗo yitat oɗo kam kalko yitat ala kongo yitat ala o yitat pende ɓalejo tan ko yitat fenêtre eyi no weeɓi te joni ko ɓoyani ko haali ɗum haade men fuɗɗade émission o fenêtre comme somi yiɗi diwle palantere o mi wiya fatmi diwo e palantere fenêtre da ko fenêtre tan par ce que sa diwat a wiya fatmi diwo e fenêtre o fenêtre mooy damal tokoso rek damal tokoso fenêtre mooy damal tokoso eyi an kam a ɓattima no woy damal tokoso lo damal tokoso sumbul ko juuno waɗa manda fenêtre kay fenêtre tan gandi ɗum questionnaji ɗi non fenêtre kam yo seeɗa dal so tekki waɗi seeɗa musata e men ala musata e moɗon par ce que ma wat ko jiiɗɗa ma wakka yitan ko ma waɗa servir ganda ɗum e fenêtre exemple somi yiɗi diwde fenêtre mo wiyat mi diwata fenêtre ko fenêtre fenêtre ko français fenêtre eyi ko gom walla wona gom joni original Njuddu Jeeri yo min mi haali mbi mi anda ɗum noon weeɓa oɗo wima tanen togisel ɗum weeɓa ɗum noon addanima ɗo de pour mi anda mi anda sa anda haala no gandi min hay Fuuta somi yehi toon ni fenêtre am so udditi mbiyen mi guddune kam fenêtre am mi anda no wiyete Pulaar ɗum kam fenêtre gandumi fenêtre somi yiɗi diwde somi wiya sa haaldum hande kam wona découvrir am hande gandam ɗum kam an wadde ka diwo fenêtre uji eyyi so haaji mi diwo e fenêtre o somi wujjat hunde mi diwo e fenêtre o walla saɗa yartaɗo suuɗo tawa yiiɗa yummatima soirée a diwat fenêtre ana ɓooyi diwde fenêtre uji mi miiɗi diwde fenêtre o o ƴewata ko réponse o nene mi lippini lees o 31 décembre wonno diwmi fenêtre o après ndeysan garmi no nena waɗi sadik o lippini ɗum ɗo ko fan sammo mbiyata waɗi sadik fan sammo mbiyata waɗi sadik mama raki sa mi salmimo mama raki a salminama fe o lippini ɗum ɗo lees o après andi lees o so taw ko lees o tan o lippini o watta grave mbaddi o hoore mum o lippini o watta hen ndiyam kadi garɗa a wawta lelade lees a wawta jodde mbaddi o garɗa diwɗa fenêtre tan oto diw kay ɗum ɗo tan mbaɗɗa hol noon ɓen kay mi nimsiti ɗum ni mi suppini joɗade ha wendowo mi musitoro men ene moƴƴi e ma fenêtre wiyete ko henorde
henorde ɗo hendu ardata aba windanam somi yaltini jiwe ana anda tampina wiyete ko henorde donc eɗen beltono bandiraɗo gorko mo ganduɗa kadi ko baɗo en sibru no feewi kadi omo salmino noon foof omo weltono en kala saaha ɗum woni ko mbiyeten émission on ko jangde ɓe ganduɗa hari ko jangginoɓe pulaar hayɓe ngala e leydi he kono won noon tellement ɓe mbaɗi haqqillaji mabɓe fof émission o ñiɗa e radde émission o kadi kala saaha eɓe jiiɗi addude hen ballal mabɓe kadi eɓe beltonoro en kala saaha hande ko bandiraɗo gorko biyeteɗo Oumar Sy jeeya to to Guijulon gonɗo to e France kanko namdi on ɗeɗo namdi wadde hande en beltinima mom Oumar Sy hande a leptimin hande kanko hokka ɗum hande wadde Oumar Sy hande a leptimin hande a leptimin hande a tampini min minen fof min mbarñi mi trouvani hay goto min kam mi sifori elle mi tufri hen ɗiɗi walla goto wima a semori ala mi tufri joni noon on beltanama kadi eɗen beltanira dendagal bandiraɓe woni mbiyateni yeɓoɓe kadi surtout waɗoɓe commenté ɓe hande eɗen dokka kadi émission o bandiraɗo gorko Yaya Ndiaye mo ganduɗa eɗen jiiñan foof commentaire uji makko positif o jarama en ganda noon wuuro ngo sino gandino wuuro ngo kadi ndewen hen on tawno koye commentaire uji meɗen tan en mbawata wadde cité wuuro jomum ko noon tigui Racine Dieng aussi o salminama kankone ko baɗo suivre kadi ko baɗo commentaire uji positif émission men Njuddu Jeeri Kadja Sow on kam ko tohoro sumbulu tigui kadi ko ɓi bamum on aussi weltinirama ɗum salminama so wiyama Seydou Sow ñebbe ane wonde e Mariam Niang on aussi weltinirama nde tawno enen école men eɗen mbaɗa ɓe suivre eɗen jogui commentaire uji foof wadde kamɓene ɓe jarama e yebde mabɓe ɓe jarama kadi ƴettude temps uji mabɓe mbaɗa commenté en mbiye bandiraɓe ɓe kadi yo continue inchallah e kala saaha mi waɗa ɓe cuuɓiɗen hen beltiniren ɗumen joni hankkadi eɗen gone dernier hankkadi question meɗen tan garen guddan yewtande ha saaha goɗɗo en heddi goto limore nde eɗen lima jeenam jinmi limana ham ko nogas ha jettonɗa ham capantati soko onon question kam hande min sumbulu min bokkani hen nogas ha capantati ha capantati exemple 20 ha 30 nogas capantati yawi eyyi ko nogas go fuɗɗotino eyyi nogas e ɗiɗi nogas e tati nogas e nayyi nogas e joyyi nogas e jeeɗiɗo nogas e jeetati nogas e jeeɗiɗi eyyi nogas e jeetati nogas e jeenayyi nogas e sappo ala capantati yo machallah Seydi Diallo e nogas e sappo joni ummonomin capantati paana ham nogas jippoɗa capantati eyyi paana nogas eyyi jippirɗa nogas nogas e cap nogas e nogas e 9 nogas e 9 e nogas e 9 pendana hanginma oy nogas e 9 accami haala eyyi capantati gummotoɗa jippuɗa paya nogas capantati eyyi ha nogas eyyi nogas e jeenayyi eyyi nogas e jeetati wona jettati jeetati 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 eyyi nogas e jeeɗiɗi eyyi nogas e jeegom nogas e joyyi nogas e nayyi nogas e 3 nogas e 3 nogas e ɗiɗi eyyi nogas e goto nogas ah machallah Hawa Ndiaye machallah Hawa Ndiaye ano ko arema Hawa Ndiaye limonam nogas ha capantati nogas e go e micro ma ngabbu nogas e go nogas e ɗiɗi nogas e tati nogas e nayyi nogas e joyyi nogas e jeegom nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nogas e jeenayyi capantati eyo ruttito ñipporɗa less nogas e capantati eyyi nogas e jeenayyi nogas e jeetati nogas e jeeɗiɗi nogas e jeegom nogas e joyyi nogas e nayyi nogas e tati nogas e ɗiɗi eyyi nogas e go nogas bravo kamɓe ɗiɗi fof perti suño perte gommo ɗi fof perti amomo perta par ce que ɗum ɗo no wi ala arga tan jarani commentaire o jarani artanama
non perti ko nara mi sumul hande min bokkani hen parce que l'autre fois min konti ñande fo kon konta ala hande kam min bokkani kontanam tan sa pedi sumbul kon ala hande ko be tan kontan min ko on konta ñande min continue min penda balejo ñanden ko ñanden hande ko hande kontanam pendar kalden min mo nogas paya capantati kalden aha tumni ma ala kalden min ma kalden kalden dum doji ha capantati kalden kala go o beyde hen wi nogas go nogas e non ah nogas e jeenay ala mi ma baw mu nogas paya capantati taw wiyanam ya jippir les nogas e go nogas e didi nogas e tati nogas e tati nogas e nay nogas e joy nogas e jeegom nogas e jeetati nogas e jeenay capantati ay jeetati dinana ngara wonayi wadde nafoore limore nde ada dawani wiide jeetati handa wi jeetati timmi wadde andi ay adandi adanara wadde adandi wonko nafanma so gongol ari kadi yahatanen ɓeydo mi turvi a turvi bravo joni no rutiro jippirɗa less non haaren toon sona ɗum tan ala haal tan wallam tan ma ar no ganduɗa joni jeetati ɗi ganduɗa meeɗa wawde ɗum hande a wi jeetati joni to gummoɗa ko capantati paya nogas ko capantati mi wino joni mi wiyat capantati e goo ala capantati a jippoto less a ngabbani exemple mi wiye nogas e 9 mi jippo nogas e jeenay nogas jeenay nogas e jeetati nogas min paami tan jeetati ɗi goni jettiti nogas e jeetati nogas e jettati ala a wi ɗum ha paari jeetati ɗi goni jeetati ha paari kay exemple joni so non fo yalti nogas nogas e nogas ko ɗum ko totonɗa nogas jeeti nogas e jeenay nogas jeeɗiɗi kadi ngabbire haade kadi jeenay a ngabbitide kadi nogas e jeenay nogas e jeetati nogas e juuɗe tati de nogas e juuɗe tati de wawna ɗum joni lim si a wawi ɗum kay joni summulu ummo capantati tan jippoɗa ham less mi ummo capantati mi jippo payana ham nogas capantati capantati no capantati an suppo min kay mi haali par ce que no mbiɗa kam noga so mi haali ɗum fat capantati nogas e jeenay a ɓe wima noon kay omo omoɗoɗo kam a folelo nogas e jeenay nogas e jeetati nogas e jeeɗiɗi nogas e jeeɗiɗi nogas e jeerin mbimi nogas e joyi a acci jeenayo ala jeenayo ko caggal jeegomo guppuɗa jeegomo e juddomi wiide wadde mi fuddito kadi ala jarani fuddi tan jeegom ɗo jippuɗa nogas e jeegom paɗa nogas e jeegom paɗa gummimi ha nogas e joyi nogas e nayyi nogas e tati nogas e ɗiɗi nogas e nayyi eyi ko nogas e tati an sumula perti eyi mi pertani an appam nogas e tati ha ɗum laabi diri ala gon ko ɗon jaggumi ɗon jaggumi alande feddo ko waɗe ma cimoje billahi gandal ma ko nogas e tati nogas e ɗiɗi nogas e ɗiɗi nogas e goo nogas gasi ka perti onon ko kon perti min tan gani ha wanja hande ko hande onon ɗiɗo hande onon teɓɓe onon ɗiɗɓe ɓurnom ay jib ay wiijubi yo accam ay no mbatta pende baleji ko no mbatta baleji wi do ngelamo wi kam amara kam aforelo mo ta hutile mabbe joni tam kala de mi tukkoto on kala de on kala de Allah jaara ma jaako don non min do goddo limde ha jabat min sumbu wallahi la ko lima a jabat sa yani a jabat dal a yani o jiggo wadi kam afale onon fo jiggo wadi kam afale non non ko commentaire on fadat onon ne onon won yaawi commentaire falla commentaire palla commentaire après mo fadat e waɗen mbiya bandiraɓe tan on dokkoneɗon hojumuji kuuɓi ko weltanaɗon machallah yewtere nde kadi waɗi fayida ko jinɗuɗen hen koyen keeɓi ɗum machallah kono yontaɓe kadi kono welɓe kadi ko ɗum woni ambiance émission min hooram mboɗo dañi hen beelam no fewi mboɗo softanno min ɓe piija jala jewta kadi taw kadi ko ganduɗa kadi ene wonde jangde machallah ɗum noon noon en garat tan gudden yewtere nde kono haade men uddude yewtere nde goto moɗon foof konngol mum mbaynigo ha saaha goɗɗo kadi Dieynaba Diallo konngol ma mbaynigo Seydi Diallo weltare no fewi
hande kala ko wawmi hande ko grâce à Piindi wallahi ndisa mi wawano haalde goto phrase mo ganduɗa no waɗi correct mais maintenant mo alhamdulillah je me débrouille bien ndisa à la prochaine inchallah émission ne weeli machallah machallah Allah jarama Seydi Diallo e Hawa Ndiaye debbo mo cilon min noon hande a betti kam soko Allah cuisine a betti kam ndeket an guila den ha joni ça fait une semaine nder koye kuuruji gonda waaw ba pare dama doon def ay cumbukaay yooyu soko ka wu waɗon cumbukaay no wiyete cumbukaay waaw giri giri kay wona pulaar jeew kam ko wujjudo gila nane amuna wada ni tele billahi mi wujjani non sérieux mi wujjani nak wallahi mi wujjani ko airport o non habido non airport ala do airport ala do ko chefal mako wada ngi da ko be haalu min ngana nanama ay aba wara xam tuumal non bala nan dum do ah be haaluma question ngaji ah an garten prochainement yo d'accord do kay labat tan o ngara 3 fois hande joni bawo jambaro yani dum tax min hande yan to mek école pulaar to woni jambar la sumuru so hande yani Hawa Ndiaye kongol ma te pourtant nde yaram bi de mi arat ha do croisement Cambérène mi ruttito so ma demee damay am défaite kon non non Allah walli quoi bon min beltima no feewi le fait que emin ngari do ndayam tuuti olof de haltan bari da sentir waaw parce que bon min ngala ko wona demgal amen wonde pulaar yombul quoi ene weeli ay mi somi yakka mi ha pulaar mi weltoto ndeysaan waaw donte mi wawa hen ko heewi kono mbaɗa wadda hen ses gon eyyi ko sowna parent uji ɗi eɓe kalne amen aussi pulaar ñuy waxtaan ak ñun ci pulaar ñu koy gën a bëgg parce que bëgg nañ ko saa yi bande tan a weltoto wallahi donc so wikkami haal pulaar tan walla so haali tan an gaccat fof ko kalanoɗa aɗa haalnoma pulaar ɗum ɗon ko plaisir mo ganduɗa anda ni to haadi quoi donc mi weltima no feewi le fait que mi ara ɗo mi tawa onon ɗo henne ma dóor len 10 heures waaw alhamdulillah min salmini Sali Dia no feewi emin wiya min beltima e ma yalla weltanen ka fierté famille he ndeysaan yo Allah wallu amin amin yaya ha aɗa jogui télé hoorema amin amin ko jidda émission yo Allah watta amin amin nawa télé o mu yóbbu ko fu sori da amin amin waaw loolu daal laa bëgg waaw ah waaw émission bi daal yàlla nañ koy dégg fu nekk waaw mu jigla aussi amin amin lépp liñ ci yóotu rek suñ borom defal la ko defal ko borom télé bi ngeen yokk ba yëg ko ndax loolu suñu ndam waaw yow sa ndam suñu ndam Seydi Sall merci a jaaram Allah jaaram merci beaucoup beltima ewa debbo maram hande noon ndeysaan jambaro yani dañi ko muusi kam eyyi ɗum o haali ɗo joni ko gonga wonde halpular no riisi no weeli par ce que saɗa wi min komi halpular tan ndeysaan yimɓe hewɓe weltota hay dow Afrique sah sa wi debbam ko halpular mi wima ha an he hoorema an gorkajo aɗa waɗa fierté aɗa wiya goto debbam ko halpular par ce que minen fulɓe min waɗi riche minen fulɓe to jaada dal partout dans le monde minen toon a faami de ton to Dawda Dia gorko mo boosaya noon tout ça c'est grâce à toi min salminima no feewi min daari jamma professeur Baba Hamad Thiam kanko ne mi salminima no feewi Baba Abou Diop gorko mo Nguy Mama Roudi Sall debbo mo Tigire Séré mi salminima no feewi min daari jamma ko Ibrahima Dia hande noon kanko totti kam uruji kewɗi ya beaucoup de feccani min hende hande ɗum ɗo no heewi yani feccara min de min o wi gueɗal man mo ar gorko mo barakatu kanko rewi ɗo gueɗal amen ar yo arde wimo somo arde com jiɗi yaade kam battake boɗeje non sari arat noon Ibrahima Dia sa wiɗi a wino gueɗal maɓe ma ar oɗo émission wat tout noon tout possible émission garowo ɓorna min sona ɗum min kaɓɓata inchallah ko haali tan o waɗa ɗum gorko mo barakatu inchallah amo mi salminima au passage mon amour à moi Djibi mon amour à moi mi salminima Djibi mala jarama Soumboulou debbo Tigguere Siré merci beaucoup onon mbiye à la prochaine inchallah minen garnoɗo kadi min pusi kasuji ɗi fof min noon hande ko Hawa wi hande ko lootiɗo leɗɗe ko ko wi ko looti leɗɗe ko kas pusata helade non ko wi hande Hawa ko looti ay ko wi ko looti leɗɗe ko kas pusarake ko wi ko looti leɗɗe ko non ko gonga par ce que min déjà
gilil subaka ponmi finde gilil 8 heures tan da no dantimi kadi dantimi lelimi ay ɗon tan déjà tan girigiro jaga e ɓanna maayi mi natti wonde neɗɗo dal wadde hande son jeewi émission gande hande komi jaggaɗo ceerno amasa an gonɗo toto Matam wallam e leɗɗe mbiɗo looro par ce que a invité ñi avant ɓe gara ɓe ganda sumbul nen ɗo to sumbul ko jambar ko nendu pula par ce que Babou Diop jangguinta ɗum kuuruji oɓe gara saɓe gara ɓe kaɓɓa leɗɗe ay oɗon ko woni garabu ɓuuro o ko kaɓuno leɗɗe tan ha heewi il faut ballon amen minnene pour jiti e ɗemde mbawade em haydara ganda sam ari moni firi on bal kono hande son jikam no jodiri ni gandon komi jaggaɗo wonani dañ ma japp sumulu hakke hawandi a yalti nanguma par ce que ko ardo mbiɗama ar mi fiima ko ɗon o jaɗa ko ɗon o limiti kam noon ɗon gaye kam te guenane mono mi ara ɗo on mbiyani ham ay wadde mbiɗa wiya onon fof on jarama commentaire uji onon ne on beltanama no fewi ko jot fete ko minen ko guite garmi min jogui noppi garmi min jeyata ko boni min keɗotako ko boni on jarama à la prochaine inchallah Allah jarama on jarama wadde mi wi Seydi Sow mi wi Seydi Diallo mi wi Seydi Diaw mi wi Seydi Sall wadde on goni weltanaɓe no fewi machallah en beltima kadi invité ji meɗen ɗi Dieynaba mon foof ne andi hade kadi sen jiimo men belto kono eɗen gandi bandiraɗo goto kadi Daoudou Moussa Dia ma welto no fewi nde tawno kanko kadi aussi ko exemple uji hew Dia no wini dew natata ɗo anda hay armi warma e Pulaar hande machallah watti humtude hajuji makko fo e Pulaar wadde ɗum ko fierté meɗen tagi fof ko grâce à oɗo Njuddu Jeeri wadde noon en jii kadi Hawa Sall Hawa Goggam Ceerno Ganna Ceerno Beñu Ganna Sam Mayram Ora Baroba debbo mo ciloj debbo mo ciloj mo cilon daga wiil koyle wonde kono noon kadi ko miñum Jeewo Sall so wiyama Jeewo Sall ma wi Jeewo Sall mo ganduɗa gonno toye moɗo waɗama sali o passage yo mo salmina Jeewo konko xani ham pularuji fof ko Jeewo waɗi mo ɗum forme haɗa makko e arde ɗo wadde ko denɗam ko mi Goggam en calmini mi salmini toon Goggam Guedde Malal ha tuto Pikine en calmini dendagal Pikinaɓe dendagal Cilonnaɓe wadde noon woni en bellam no fewi en wonde zéro stress meɗen avec quel valeur de anti stress wadde beltima Soumboulou Sow denɗam wadde mboɗo softa e kala saaha rendude e moɗon joni ma sali jafoɗa haɗa mi yejjidde haɗa mi yejjidde mbiɗa salmina ɗo henne nenam dikko Sall to Guedio way konko woni afo mo ganduɗa ardi bonnani mama a salminama jarama wadde en calmini fof maaro ko wiyete ko tan ɓuuri ko tekkude e ngaari ndi heƴani e bande o so jeeɗen kalɗo ne mbawi haalde ɗo plus de 1 heure 30 kono noon ko mbiyata ko weeli yonata eɗen guddo ɗo kadi yewtere ha saaha goɗɗo kala ko feewa e yewtere nde Allah subhanahu wa taala ko ngakki fof enen kono wonano ɓurani meɗen ko weli noon hande kaɓirɗe ko Abouba en wonde Djiby Dieng po e montage o ko Ali Samba Dene Fall wonde en calmini dendagal bandiraɓe ɗo yidde ha caggal leydi Allah jarama jam dow jam less jam hakkude o jam ɓoltan ɗum Allah jarama